e asewe feƴƴuɗo jogiiɓe kaɓorɗe waɗuno piyande e nde ogirde Morila e biyollo seedeɓe hewɓe ɓe jaynde Reuters yewtidi e mum e wi maɓɓe hay e goto waraka kono yimɓe jeɗɗo golloɓe e ley nde ogirde kiwlama kono ɓe accitano caggal piyande nden e wi maɓɓe konu Mali ɓamti ogirde nden e tabintini ndenaku ɗum tawi aljumare nden hakkunde yamɗe 19 e yamɗe 21 ngal diwal gotal buguni jiyadiyankoɓe waɗi piyande e ogirde wonde Denso ɗon kadi hay e neɗɗo goto waraka kono bonandeji hewɗi waɗi e bangal jawdi vidéoji e nate hewɗi yi'ama e dow mediaji rendo ɗi masinaji e otoji no cuma e wi'i seede en e on juma goto ɓe jiyadiyankoɓe sunni dakorde douani e dakorde garde e forêt en filamana laaɓi hewɗi e hitande ujunaji 2025 ogirɗe kewɗe kippama e leydiwe worgo e hirnange leydi ndin ko sabino diwtagol yimɓe hewɓe jeeyaɓe e leyɗe goɗɗe